haybiro bañero yalla lohima waɗimaro ɓeyduɓe daraziñor pullo mbo dele jamanu yela hikka pulloñ pesoñ e haybiro bañero pullel be sellam haybiro bañero tego allah lohima waɗimaro ɓeyduɓe hatta rewɓe o kaali o mbimami waratango daɓangitoroɓe o mbey sago rewɓe no pullel be sellam haybiro bañero tego allah lohima waɗimaro ɓeyduɓe hatta rewɓe o kaali o mbimami waratango daɓangitoroɓe o mbey sago rewɓe no gila jimi jimmami giɗo ammi fayani to jiɗɗa jade hen adunaro welduɓe tego allah What
Me fankino, me jodo me visa me ragonda me lagoma. Kala me moido ma me tada dungo walla hoene. Me la mo fala jeno da me hultara. Me ne si me haju ma do me mani. Haju ma to noti me giro angino yo. Kala ko beti kani me tika musi ma gina amme ta bebe an. Kala ko fali ma. Porta fali an. Akin habo ketta ko fali ma. Mimi gila ko do de fitare animi. Do what me di ma I non me fire yo. Le da salam hai di de bani. Teko alla lo di ma wa ma ro ei. Kata lo ka lo di ma ni ba da. Da ba ni to ke o de sa do re re. Le da salam hai di de bani ro. Teko alla lo di ma wa ma ro ei. Kata lo ka lo di ma ni ba da. Da ba ni to ke o de sa do re re. Ane yirde ma gire ka me ni bembo ma. Simi yotani ma me fire me hu for ma. Biudi landoro hodo wani ha me hochi ma. Ya boy ma hu fa de le ma de yurna de. Jubare ka ye simbore me de jodi no ma. Oro purta lo de ko ai na ma ke la. Ai no fare no na ma da ni pe ma ni no.
giɗo am mi fayani to jiɗɗa jade hen adunaro welduɓe te ko Allah suɓima waɗi ma timmuɓe mbadima weydi ha ɓurduɗa rewɓe ɓe ɗum waɗi mi yiɗima mi waɗi maga ɓernde am te hettomi haalnama mi yitta ko mettima wariyan kala mbiɗa a yitta ko metti kam a waccumi fillo ko wonka nder ɓernde am mi ɓurantami an loba weli ɓernde welantami an bulla giɗo ɓernde ɓurantami ana sonka andu mbiɗa ɗum jimi jiɗma mi giɗo am mi faynama yo mi elti lel be sellam haybiɗo bañeɗo te ko Allah yodima waɗima ɗo ɓeyduɓe hatta rewɓe o kaali yo mbima mi waɗango jaɓangi torofe o mbeli sago rewɓe no lel be sellam haybiɗo bañeɗo te ko Allah yodima waɗima ɗo ɓeyduɓe hatta rewɓe o kaali yo mbima mi waɗango jaɓangi torofe o mbeli sago rewɓe no jaranimɓe sode sniper mi fankino mi joɗo mi visama ɗo gonɗa mi longoma kala me moyɗoma mi taƴa jungo walla hoore nde min laamu faala jonoltam mi hultara min hesi wedde hajuma daw mi immani hajuma to nodde mi giɗo am mi nonoyo kala ko mettima taɗi metti kala ko musima giɗo am menta ɓernde am kala ko faalima wonta faale am awa accumi haɓo ketta ko faalima mbimi gila gonduɗen firtare aranimmi ɗum waɗi mi yiɗima ay non mi fayani lel be sellam haybiɗo bañeɗo te ko Allah yodima waɗima ɗo ɓeyduɓe hatta rewɓe o kaali yo mbima mi waɗango jaɓangi torofe o mbeli sago rewɓe no lel be sellam haybiɗo bañeɗo te ko Allah yodima waɗima ɗo ɓeyduɓe hatta rewɓe o kaali yo mbima mi waɗango jaɓangi torofe o mbeli sago rewɓe no arneɗa ane yirde ma gire kaɓɓe mi ɓemboma simi yottanima hami fayna mi hufoma ɓiwɗi lamdoro hoɗum waɗi ha mi hoccima